e joni nane ma hol gonɗo artiste ma préféré an min wona bammal ko bammal de hokkam son goto bammal hayo bela hayo bela omo pelliɗo arno mi garan ko pour vode fel ɗum moy lol dal est ce que aɗa wuuri rap pular aɗa wuuri musique pular heewande haye pulaar fulɓe mi yettude advice ɓiɗo volume ko mbaɗɗa fof ne weli min on to mbawmi eyyi bëgg naa la barke yàlla sama xol bi yaa ci nekk budul yow du den keneen kaay fii nga jege ma boyo rassa e dira e toɓa ɗi maja ɗin maja cukalan koye taɓɓa ɗi gara ɗi gama itimo ɗin timo ko adden ɗo hannde hande kamin arɓe ɗo wadde sortie en famille to gumi ɗen almadi 2 hoto jeeɗen to Fouta jum donde masin tor mo wananta min mo welalan ko ngari jinna ɗa onno mo welila pourtant min haalude wona selli kam ça va hande ko adduma ɗo hannde mine jumoyno olade mine goreɓe jaadi mine raddoyno olade mine goreɓe jaadi hello guys c'est Vostre Sala hande eɗen ɗo to Malika plage mo wi nguleki wi vacances wi gueej ɗum noon hande guelɗo to Malika plage pour ƴewde gayoɗi mais hande kam wona juldaɓe aspi hande adden ɗo hande ko ƴewde wajiɓe hono min guddi taw vraiment haaɓe guuri musique haaɓe guuri rap pular jehen jettoɗeɓe namdeɓe holgon artiste moɓe préféré e hol son mo préféré ganda momin jiiɗi e artiste moɓe dokkanɓe son ɓe keɗo ɓeni kam ɓe jiiman mais jeehan dokkanɓe ƴeewen koɓe kala sans plus tarde kawalma top mo jehen ƴeewen oɗo bandiraɗo won heesu ko minima mbaɗa dappular ala won heesu on ko hakkude ma bandira oɗo mo heeso seeɗa mais ala probléme gartene oɗo ha joni ça va ma chérie ça va a selli jam tan alhamdulillah no mbiyetɗa mama to gummiɗa tiampal to gummiɗa e Fouta Louga ata Louga najo ko adduma ɗo hannde yiggade wadde fiixal rek a ete gonɗen mi waɗa soulagé rek mais min namdoma est ce que an aɗa wuuri carrément musique pular seeɗa rek togon artiste ma préféré min artiste ma préféré ko woy haalfot musique pular ko jewugom heewat olof rek mais woodi kay mo mbata cible hayo pular wala engasama non artiste mo ko holi indi artiste o kay indi artiste o yero wite sa bitam debbo wite gorko ballemo baba mal an taka heɗo pular an taka baba mal joni hol son mum ba hokkumi son baba mal ɗi e joom wala engasama baɗi jabba Fatou Ndiaye wa mi lay so hayo pular ngacemo haala allez vas-y fa ngacem lay wa hayo pular fulɓe mi yettude ok a jarama nene a jarama a waɗi jeem c'est l'essentiel ok merci maman laisse mbaɗa profité ay bandaɓe ay ko ni tan ko ni ɗiɗi jeeɗiɗi mais bon haaɓe mbaɗa débrouillé pas mal de pour haɓe kala pular encore une fois en jahan ƴeewoyen bandiraɗo goɗɗo aussi kadi sena nana voilà sene wuli pulago en fait on y va hande ala stop yep salamu aleykum salam toɗe yaɗa dema sike ma anda pular anda pular mbaɗɗa mi wiyanimo hoore mi wiyam ko ya jaɓomi
non ene yalta e télé comme ah ko woni ko wuli sibe on maynay rapula innovation wiyete pula de pula ala ɗo sa pa ala cuɗgol camera woni na mon dara joni ko adden ɗo hande wona ha faye woɗo ko adden ɗo hande kamin arɓe ɗo wadde sortie en famille to gumi ɗen almadi 2 hoto jeeɗon to Fouta njum donde Masin Tor joni a wawi haalandemi an holkon artiste ma préféré artiste ma préféré jimo ma préféré ko hol yon artiste préféré mas ko bawma bon nela artiste préféré ni ala wa wondi yimoɓe fof hay gono hetaw musique yimo pulaɓe ko nan ka ya seyda baba mal tan bama hom so mbawi hakkudemi baba mal mbeɗen noon da saliyo ya garta Masin Tor no weli njum oy onon son voilà njum donde donde Masin Tor bere ko non de non dan gasi hanket no jara vraiment remercie acima mbawa profité gueɗi he ok mbaɗɗa jabrami an on hessa omo hessa ok en jahat ƴeewen kadi bandiraɗo goɗɗo kadi aussi ayi ko ni place ko ni tan hewɓe he gaɗani cuuɗo mais bon ko noon tan on y va ok ha joni ko min en jahan ƴeewen oɗo bandiraɗo debbo salamu aleykum salam jantam a selli eyyi no mbiyetɗa Salma to jeeyɗa Guinée holton Guinée Conakry ko adduma ɗo hande non mi ara tum fi change gol air en tant goto ari non miñiraɓe an e kotiraɓe an en famille quoi e famille o ok est ce que an aɗa wuuri musique pulagu non seeɗa tum tagui seeɗa tun ko tagui woni seeɗa tun par ce que ko gami neya gami jibina ko ɗum waɗi mais ay somi nanama waɗon question manam ala Sénégal ala Guinée artiste ma ganduɗa préféré taw yimal ko pular ko holi on Sayfon ok awa hokkudemi goto son Sayfon non mi wata son ji ɗi ɓuyɗe hay soko seeɗa tan taw son goto mbaɗa choisir hay soko titre goto tan e son woji Sayfon ɗi est ce que acta ha prochaine fois rek ani hokkam goto tan non c'est la prochaine fois après mi yimay manam titre goto tan ganduɗa ko Sayfon ɗum nindi men son makko préféré son wonanta mo yimi wonanta min mo welalan ko ngari jinna dal onno mo welila a wawi yimde min hen seeɗa non mi wata mo buyde mo welalan mom mais mi wata mo buy mais a yihino conseil Sayfon ɓennuɗo o non mi yahano de mi falno yode mais mi alano temps ko ɗum waɗi e ɗum noon waɗimi remercier a jarama nani o pama mbaɗa profité merci beaucoup ok guys jiyen kadi ƴeewen kadi goɗɗo salamu aleykum maɗan seli mbaɗɗa wala tamber jam tan ni alhamdulillah alhamdulillah wala tamber min Mamadou to gummiɗa min gumi ko Keur Massar ala holto woni iwde men Fouta Fouta min Mbolo Birane eyyi tan jeeya toon jeeyɗa ɗinnomi ko wadden posé question holkon artiste ma préféré artiste ma préféré e pulagu artiste mon préféré Advice eyyi awa hokkudemi son goto Advice non franchement mi wawanaga hay son goto non franchement mi wawa son Advice quoi ala honɗum wonita ay son son quoi omo weli kam no quoi par ce que no yimirta ni ene weli kam mais min wawa wadde répété son uji makko quoi wawa wadde répété ene wona quoi e caggal ɗum ko adduma ɗo hande an arnomi garan ko pour wode fel ɗum moy lol dal eyyi inchallah ɗum addinomi quoi eyyi ok jarama wadden merci beaucoup eyyi ok bandiraɓe on jarama après en jan kadi ƴeewen kadi goɗɗo kadi inchallah kanko ƴeewen somo wuuri rap pular voilà
Assalamualaikum. Badda. Seli. Alhamdulillah. Sawa. No mbiɗa? Sadio. Sadio. Ko jeeɗa? Min Guinée Bissau mo jeeya. Ka Guinée? Eyyi. Ko adduma ɗo hannde? Ɗo mi ara wadde fehlo toon. Eyyi. An tan goto addo? Eyyi min tan goto eyyi. A addani madame? Non non madame ala. Madame ala. Ɗum dikko an ga célibataire? Non non nan célibataire ko marié de kono madame ala. Ah ok. Joni mi namdema est ce que an o aɗa wuuli musique pulagu rap pulaar est ce que wuulde men no feewi? Eyyi min mi yimat sa. Kay jimmo ko artiste? Eyyi ko artiste. Ko woni indema artiste? Ɗum ko Adios. Adios. Eyyi. E après ma gattama min jimmo namdadema holgon artiste ma préféré? Artiste am préféré Sénégal walla Bissau? Partout ganda kati way wonde an tan ƴeewa holgon artiste ma préféré? Ah artiste am préféré min on ko Guinée Bissau woni ha. On ko classe ni ko findete. Classe ni ko fey. Ko Guinée? Guinée Bissau jeeya eyyi. A way haalde mi so mo préféré ganda tan way yimandemi. Eyyi kono ni mbaɗano pere dal. So woni mo kanko artiste ma préféré so woni mo ganda goto mbaɗen choisir jibana ham ɗo henna? Eyyi na wawi yimde hen kono watta min mi mbaɗano pere fi yimgol musique makko ɗo ni. Eyyi. Ok wadde joni caggal ɗum ɓawi mbiɗa ka artiste dokkama freestyle goto. Kama freestyle goto? Est ce que ɗum no yombat ɗo wadde? Artiste kay anden freestyle goto tan nakkata ham ɗo. Eyyi. Ombo? Bamal ombo. Timo kanko artiste Ibrahima Ba. Non non min ko mi artiste ko hoore am jarami Bamal. Jadi Bamal ko bamen Bamal sewna. Ala problème na wawi wonde. Eyyi yow. Jos Press Maniga ɗo weli gara sama you know represent weli gara represent Jos Press Maniga yow. Eyyi bëgg naa la barke yàlla sama xol bi yaa ci nekk budul yow du den keneen kaay fii nga jege ma tànn naa la denki naa la sama xol yaay doon sama yaay doom loo bëgg laay def kenn nga bëgguma tabax jox la oto nga bëgguma jënd jox la sama xol bi yaa ci nekk mi di maale besel ami wopparama seeri boy battoga mi holla maale faale mami rokka maale wurde ami tampara mi sanko fiirama besel am alaaɓi haa mi weyɗu haa mi yiɗa goɗɗo sina an koore seeri am li yesel am mi yiɗima haalanam le faale mami wangaram mi okkama haalanam ko faale mami waɗane baby ya boso wonaro maga am simi tooñ ma yaafo kam komi giɗo ɓernde ma merci a jarama ok je te laisse mbaɗa profité ɗum ɗum ok donc bonniraɓe jahanɗa henna ƴeewenda oɗa suku debbo oɗa goto ƴeewen somo ganko somo wuuri Pulaar salamu aleykum mbaɗɗa Jam tan? a selli Ça va. inde nde Ami. Ami hi fadde ha dow mi nanma Pourtant mini haalde. wona selli kam Ça va. ok hande ko adduma ɗo hande Ayo. sois à l'aise adduma ɗo hande plage Adi kam place hande après ko yimɓe arde ga mi ufto mi wa ambiance. s'il te plaît waaw baax na waaw dinaa la jox nani moom fekkee nani ko biyee Non. moom fekkee nani après après ko adduma ɗo hande geeƴe Wadde ambiance uftade. yakarlo ok aɗa haalatno Uftade adi kam ga wa ambiance. ok ko an tan goɗaɗi walla ko en famille Non en famille ñila ɓe wonduɓe. ok joni min namdoma an o est ce que aɗa wuuri rap Pulaar Si. to gon artiste ma préféré ana heewi jamde ana tan jala machallah artiste ma préféré ko holi Non min ɓurani nande Pulaar ko jogui nak. Min ɓurani nande mbako jogui. mangi nande Pulaar non hay batte haaldat artiste ma ganda mo kaɗotoɗa tan ganda artiste mo ganda tan aɗa heeɗomo tan carrément Demba Guissé. Demba Guissé ok ha joni ko noon a wawi hokkudemi son goto Demba Guissé son goto Demba Guissé a wawi hokkudemi si ok No way okkoduma mi wiyata konngol mi haal Pulaar mbiɗa yetta joomam. Duwawu jiknaamam. ok Non on wawi fodde. ɗon kadda hay ɗum machallah par ce que déjà ka juddu jeeni mais ko mbiyata ko a waɗi golgollo ha ɗum ni c'est bien déjà mi woma remercier nani a jarama mi woma laissé mbaɗa profité ɗum ɗo e plage ok merci bandiraɓe en jahan ƴeewen goɗɗo ok bandiraɓe en jahan ƴeewen ɓeɗo mbaɗɗo Jambalon. a selli
alhamdulillah. No mbiyetɗa? Umaru Kande. Nanay? Umaru Inda. Umaru. To iwde men holto gummiɗa? To Guinée Bissau. Ka Guinée? Ka Pulo Guinée? Pulo Guinée ha. Est ce que an Mamadou an aɗa wuuri rap? Aɗa wuuri musique pulaar carrément? Ha musique Casamance sempre mi hettoro. Gonɗo artiste ma préféré? Sempre ni mi hettoro mi laarat ɗi taw mi jippina e TikTok taw no welanimi. No wiide? Mamma Diske Dongo Dara Bandi May. Somo hoɗi fof hol gon hen préféré ma? Bandi Mijo. A wawi yimande mi somo oɗon? Fami waɗa Dongo Dara seeɗa. Mine jumoyno ola adde mine goreɓe jaadi mine raddayno ola adde mine goreɓe jaadi rewɓe tine jurɓe daari misére hay ndiyam to ɓara ɗon oko waɗi ɗum de angal leɗɗele mawɗe rewɓe rewɗana janggo mi janggoyde ɗon kadda merci a jarama mbaɗɗa jam tande a selli eyi ko mawɗum inde ma min ko Sérif Diamanka to jeeɗa e Fouta men Guinée Bissau Sara men de tabandinto tabandinto est ce que aɗa wuuri rap aɗa wuuri musique pulago waaw min wuuri musique pulago ko gonɗo artiste ma préféré min ɗon tigi komi artiste min ɗon tigi an ka jimowo min komi jimowo ok joni mais namde ma hol gonɗo artiste ma préféré yimoɓe ye artiste ma préféré ko holi on MC Soumane on to jeeya on ko Kandiam Bari joni hol somo mo mbaɗa yimande minen mi yimtanma son am o seeɗa son artiste ma préféré ko hollu oɗo ko Balasco record min noon ko yakki watti inde am de jaar inde am arsade ko yakki watti eyyi inde am min mais joni concept o joni ko addema mi namdema hol gonɗo inde ma préféré ye jimowo ma préféré ko holi on doka ham somo kadi préféré jimowo ma o min jimoɗo am ko Bakary hokkam somo ko goto mo mbaɗa yimandemi sommo goro ɗoɗo bo wira mi yimtoɓe gorol walla yimtane iyo mboyo rassa e dira e toɓa ɗi maja ɗin maja cukalankoye taɓɓa ɗi gara ɗi gama ɗi timo ɗin timo mawɓe rewɓe ɗi gama ɗi cora kelle ɗine kelle ala ha ɗo kaɗo ma eyyi jarama merci beaucoup ok annana Pulaar Wolof ok bandiraɓe ha joni ko ɗon gonɗen place Malika jahan jeewen ɓeɗe suwaɓe rewɓe salamu aleykum maaleykum salam mbaɗɗa moɗum ni a selli alhamdulillah no mbiyetɗa amna to jeeyɗa guijulon ko adduma ɗo hannde min adem tan ko lotade an tan goto addo min e ɓeɗo gol to adduma ɗo eyyi namdema question goto holgon artiste ma préféré artiste am préféré Advice awa hokkudemi son goto Advice son goto Advice holo hen waɗa woni fof so ganduɗa an aɗa yiiɗi on son mo jiɗɗa ɓeydi volume ko mbaɗɗa fof ne weeli min on jimi eyyi yiminam hen seeɗa yiminam hen seeɗa tan seeɗa tan Advice ɓeydi volume ko mbaɗɗa fof ne weeli min on tan mbawmi ɗum kaɗa ala anni non tan ɗon heewi yimɓe fof nan darɗo hen ala he batte he batte moy si he golla ɗo haltin ha tan ko min nana min e goto nanta min tan goto nana min tan goto nana ko min tan goto nana min goto ah bon ala peut-être yimre ala nane asa haali hay goto nanta sino min parce que sagol ga gonɗa koye haalde ok wadde ɓaccuma nani a jarama merci beaucoup ok bandiraɓe garani oɗo suuhu debbo he alga daro ɗo ko kessata daro mbaɗɗa jam tan a selli mawɗum alhamdulillah no mbiyetɗa adama to gummiɗa min Daara Jolof kon min hi fade min mbaɗa sat mi an makko yiɓen ko pula mbaɗa sat mi to gummiɗa e fulɓiɗa Daara ko adduma ɗo hannde min arde ɗo rek min ƴeewo e gueeƴ o motax mi looto seeɗa rek abaɗa fehlu quoi abaɗa fehlu ok est ce que aɗa wuuri rap pulaar aɗa wuuri musique pulaar
Miss Pulaar heewande mais hol gon artiste ma préféré min a Pulaar no waɗi no wiyete oyo komin goto nan no wiyete oyo no wiyete sax ndongo ndongo daara ndongo daara eyyi joni a foyre ok hol somo ho budda yidde min ɗo to wiyata fulɓe rek min mo affaire fulɓe rek jiɗmi fulɓe hollidi kay wadde machallah joni yimanam hen seeɗa tan wawa nale komin gonnata min gon awa ok jarama nani merci beaucoup jarama min gatte oɗo suudemo ha pulan mbiya munimo ko tagata an ɗi ñas mbiya ola mbiya olof degguma on tukulor na an sa olof ma sax manki labde accamide hal pulan mi yafi pulan mi wawa dedet munum dama ne olof mo munna olof mi sohlay olof min ko pulan cohlumi halam loolu moom munduma ko mbadda bàyyi ma dem selli tembe jam tan kodduma ɗo loolu haade kay abane sting regulu kadi ni lay dem xëy nag de ala haala pulan haalam pulan kodduma ɗo ga looraade eyi gadduɗa min e sehi laaɓem lemma eyyi joni nannema hol gonɗo artiste ma préféré an min wona bammal ko bammal de hokkam son goto bammal hayo bela sax hayo bela omo pelliɗo a jarama eyyi aɗani nder merci beaucoup ok bandiraɓe ha joni ko ɗo ne gondi Malika Place en gaɗan yimɓe namde oɗo fetel goto kankone assalamu aleykum mbaɗɗa mi nanani Pulaar bilaay mi nanani Pulaar mi nani Pulaar seeɗa rek nana Pulaar kay mi nanay seeɗa mi nanani Pulaar mbaɗɗa jam tan kay a selli mbaɗa tampere jam tan kay ko addumaɗo hannde an e place he mi nanani Pulaar mi nanay seeɗa rek Pulaar eyyi ok jarama wadde accuma nini ok merci bandiraɓe o Pulaar mum noon yette o so ha joni en jahan ƴeewen bandiraɓe goɗɗe aussi kadi il est où salamu aleykum waaleykum salam mbaɗɗa jambol a selli jam alhamdulillah jam tan jam alhamdulillah e inde ma adam adam hollum adam balde to gummiɗa min malika ça veut dire ko ɗo jeeɗa e Malika he ɗo jeeyami e Malika he mais to gummiɗa e imno men e guure men Fouta min jeeya Fouta noon Kolda jeeyami Kolda ka pulo Kolda naji eyyi pulo Kolda jikku ka sénégalais eyyi comme sénégalais ok mi nanuma ɗo est ce que adama Adama aɗa wuuri rap Pulaar an aɗa wuuri vraiment rap Pulaar non min wuuri rap Pulaar min hetto Kolda naaɓe min hetto Fouta naaɓe ana mi woni Fouta woni toon ko ɓooyi joni an joni hol gonɗo ɗumɗoma artiste ma préféré Fouta non partout ala Mauritanie ala ganda kala mbiyo mbima tan kala jimowo Pulaar tan min bande ma eno ɗumnamo Las Bégué woni artiste ma préféré waaw Las Bégué woni artiste am préféré mawde par ce que min gonno almude soñi makko tan min keɗotono e Boye Diar kon dikko anga almudo eyyi comme almudo gonnomi almudo heɗade ka sumude kadi non ko ala woni hen ala woni hen par ce que kamɓe somin jima ɓe pindani himɓe quoi komin jima ko fof a yiya ɗum tawi minen kettoɓe joni sawdi kam komi jimata ko ene findina eyyi kono ko jiiɗa finata par ce que mi jiiɓi almu Las Bégué baare Las Bégué yimi almudo par ce que kongo Las Bégué min tan konko tan kettotomi e Gawba ani kamɓe guiɗimi andude artiste Fouta kamɓe guiɗimi andude moom eyyi ma ɓaymi ɗo Las Bégué joni kanko holto jeeya carrément kanko non Las Bégué moom wonda to jeeya moom to safla Las Bégué to jeeya Mauritanie jeeya artiste ma kala fo andude jeeya non Gawba e Las Bégué fof Mauritanie min jeeya Mauritanie eyyi joni wawi hande min ɗo somaɓe goto mo ganduɗa mo an mo ɓuɗɗa yidde mo ɓuɗɗa wade heɗade Las Bégué ɓuurmi andude somo yi almudo o so no wiide ñurmode almudo awa attandeme son he non seeɗa mbawmi hen asa seeɗo mi yiiɗi yimɓe seeɗa ñurmode almudo cakkode almudo daariɗa almudo tasada almudo ñurmode almudo cakkode almudo
Darida almudo tasata almudo ɗon kan machallah ndeke ɗa anda ka yejjitani e ɗum noon noon mi wima jarama a jarama ok profite e gueeƴi he moƴƴi merci ok jahan ƴeewen bandiraɗo goɗɗo kanko ne ƴeewanmo baba Coubé salamu aleykum a nana Pulaar no mbiyedɗa Boubacar Boubacar to gummiɗa min Casamance pullo Casamance eyi pullo Casamance eyi selli kam mi selli kam machallah waɗuma ɗo hannde place he non ko mi ernade place o rek par ce que affaire o no wela kam quoi mi woyi ɗum quoi depuis Mauritanie waɗi ami ari gawol go fek seeɗa quoi après naro affaire o quoi ha gaddo waɗi profité hannde gueeɗi he eyi mi ari waɗi ko profité o quoi ɗaɗde bosaji jam hewɗi quoi ko an tan goto ari non mi ɗaɗde bosaji jam mo e goɓe ɓe no nder quoi joni min namdema an holgon artiste ma préféré tawa wuudi carrément rap holgon artiste ma préféré non mi artiste am préféré ko Dip non Pulaagu mbimami Pulaagu on ko heede Casamance to mona siɗa andi artiste woni Casamance e no wiide wona ko pullo pullo kay no wiide pullo no heewi artiste aji façon mi yiɗi wonɓe toon quoi par ce que no waɗi Mamadou Ske no waɗi oɗo hono waɗi Nongo mais fof ko artiste aji jam quoi mais haalan hen goto après dokka ham somaɓe son goto préféré artiste ma o noɗo probléme o non haalan artiste ma préféré que il faut ganda sogum préféré non est ce que yafata kam ɗum dara artiste préféré non ala wallam tan kalna ham comme ça ɓawi ari kadi a waɗi profité gueeƴi he mbaɗa profité kadi ɗum ɗo kadi eyi musique o est ce que musique question o mi wawatama yimtude quoi par ce que mi jettanami ko barkini quoi on probléme o goto anda hen ay goto jettiɗo rek eyyi ɗum noon a jarama merci beaucoup profite-en ok bandiraɓe yimɓe kanɗo inchallah ha prochain mardi salo jeeɓi n'oubliez pas man abonné Rapla Innovation mbasa yeddide men de pellel nguel même heure même jour samedi inchallah no wiyatno kadi ko hen jeeya junggol ngol mardi inchallah solo jeeɓi n'oubliez pas allez big up merci beaucoup